Fulbe TV albarka Fulbe TV albarka Fulbe TV albarka beni ko suttini accini addi haala ala ko tongi geresi bontondirama ndare Fulbe TV ko télévision mo anduɗa kala ko anduɗa pularno e mum harayimo ton waɗe subscribe joni Fulbe TV no weli ha yimɓe ɓe andanno ko hokko tabital pulaagu yahata e kala ko neɗɗo woni yo woniri Allah te ganden fof no wawo ha heede barke ala baaɗo barke Africa albarka modon Fulbe TV on jetama on juram hebe darani leñol pulaaku en mbi en ɓuri hen hewde ko penade wona gonga ko média discours médiatique mbo médiaji ɗi kalta ko ɗi ganduɗa hande ɗo mbawi ƴettude fenade woɗere coyɓe mbattande gonga lerinde ñalawma aɗa yiya nangue hoore ɗum ko haalete foof ino luutodiri e pinal men pinal mawɓe men ɓoyɓe si dubbande tan yeru exemple tan e nder pinal men kaleten ko hollirta peewal neɗɗo pullo e ko mawɓe tindini en ko mi wiyani ko gurɗen koode kono duttoɗen e koɓe tindini en ko ɗum woni hoko en gaddat hen gueɗe ɗiɗi e nder pinal men ko tinninta peewal neɗɗo on individu on ɗon neɗɗo on ɗon foti ko debbo walla ko gorko teɗen gandi ko peewal aduna o fof yiiloto sa yi ɓe mbiya good governance walla bonne gouvernance ɓe mbiya mbaɗen ni mbatten ni fof ko peewal ngal mangi aduna o fof yiiloto ko peewal si en majjirama peewal noon wano philosophe allemagne walla espagne najo biyeteɗo Diogène no watno ni hen leride nangue ñalawma ni noon gueɗo nangue ñalawma wayni o tami lampa torso he beddadi mo niita mo ɗaɓɓita ɓe mbi o hangama tawi noon ko penseur mawɗo ɓe jali ɗum ha ɓe kori ɓe lamdi ɗum ko waɗi haɗa niita oɗo lampa lelide nangue ñalawma ande a serti hakkille na wayno o wi ala ɓe mbi ɗum ko ɗaɓɓita ɓe mbi ɗaɓɓitanmi ko neɗɗo imi yiyani ɗo yimɓe saabu ɓe mba'anino yimɓe mbaɗi neɗɗo foti waɗi ni so nangue ngue wawa hollirde neɗɗo nden ko won no ɗaɓɓitiratmi ɗum kono won ko yiɗi haalde ɗon o yiɗi yiide ko neɗɗo peewɗo neɗɗo ceniɗo mo ganduɗa ina wuuri neɗɗagu mum o hisna hoore mum o hisna ɓe o hoddi ɓe o husna kala mbo o gollodirta o toñata ɗum o yennata ɗum o ƴettata hakke mum o ño'ata ɗum o bonnanta ɗum oɗo woni neɗɗo pewɗo o woni dogiɗo neɗɗagu ndeke ko jikku o woni neɗɗo o ko lowdi ndi continue o woni neɗɗo o ɗum ɓeɗen ɗum tawa e pinal men ko mawɓe men jangguini en ha laaɓi haalama haaltama nanama nantama windama saktama kono noon ina wayno en keɓaki ɗum wurde nafoore noon wiide duttoɗen e pinal men ko en mbaw ƴeftu ko nafata ko hen guuren ɗum hande men ngal peewal woni hoko ko siwtinde tan zakir fa inna zicra tanfa'ul mu'minin saabu e koko haala haalta ɗum woni ko mbiyeten haɓɓere peewal nde rendini fodde geɗe jeeɗiɗi ɗe ganduɗa ɗum kala ciforɗo ɗeɗo geɗe jeeɗiɗi a wawata oñade gonata tan ko neɗɗo pewɗo te ɗum ɗon ƴokten ɗum koye nder pinal men ngal ko wiyete ko harameji jeeɗiɗi billahi so tawi hande neɗɗo sifori ɗin ɗon harameji jeeɗiɗi ha o wonata ko neɗɗo pewɗo e noon kadi ko ganduɗa kala gardiɗo baaɗo noon ne wonata ko neɗɗo pewɗo so tawi hande neɗɗo mo ganduɗa o wiyata min mi fenata mi hulata mi toñata mi wujjata mi janfotako mi wopata Allah mi taƴata enɗam neɗɗo ciforɗe ni beela mo wiye ko neɗɗo goñiɗo oɗo jikku mbiyeten haɓɓere harameji jeeɗiɗi ɗum ko he mawɓe men in ƴooga
mi wi'ani tan hakkunde men de ala koyo mbaaw hatta ɗum no jangine e école aji par ce que sabu ko culture Afrique mo ngannduɗaa so tawi neɗɗo ne'irama noon a wonat neɗɗo peewɗo ayi hannde no heewi e nder culture e pina Afrique ko ngannduɗaa ko ɓure mawɗe kono eɗen jawi ko men ko sa yahii to wiyete Afrique du Sud wonko Mandela watno ɗon ina wuuri ɗum heddi wonti hannde aduna o fof mbo ɗaɓɓa waade noon o itti ɗum ko he pinal mumen e pinal leñol mumen ko ɓe mbiyata ubuntu e ɗemgal mumen hoko ɗum firti ko konngol gotol haa ɓe mbatti ɗum ko une philosophie africain mo ngannduɗaa no nodda e neɗɗaago e nguurdaago e kisal e raɓɓinɗinde tan firtita hannde ko sa yiɗi an kisa a wonat kisɗo kisna mbo gonduɗaa o peewa e mum mbela o feewa e ma o moƴƴa e mum mbela o moƴƴa e ma an o wi si tawi a waɗi e mum neɗɗaagu o waɗa e ma neɗɗaagu nden noon min tan mi waawa waɗde peewal mbela mi feewa e goɗɗo on ne feewa he am mbela mi hisa o hisa mbaɗa neɗɗaagu o waɗma neɗɗaagu gondon e neɗɗaagu ngunɗon ino yaaji ɓe mbi joni hay si tawi neɗɗo yejjiti oɗo portable monsieur Bari yejjiti oɗo portable o ara mi yiya o yawta ɗo de mi ƴetta portable o mi yaha ha mi daɓi to mi wiya ɗum a yejjiti portable ma ƴettu ono jawdi ma a yejjiti ɓe mbiya o waɗi ubuntu ha goto fof joni mbo welto wi'e waɗi ubuntu to waɗi enen mbiyata enen nder wona oɗo harameji jeeɗiɗi anduɓe men ɓe penseur ji men ɗi ɓe nangangol ɓe tafangol ɓe formangol e ganduɗa e mbaadi miijo tabingo ha ɗum wawa wonde hakkille ɗum wawa wonde gurdam neɗɗo africain jo fof en ha ɗum jangguine en ndiwat ɗon jahen e ko faati he rendogo oya ko neɗɗo o kaleten pewat mum neɗɗo o itteten fof ko he pinal men ngal gurdam hakkude yimɓe e nder pinal men ina waɗi ko wiyete denɗiragal wona ɗin woodi ina woodi e leƴƴi kewɗi kono no ɗum woniri ni e fulɓe ina wayno ala ko in nandi e leƴƴi goɗɗi ɗi e nder leyɗe meɗen kono beela eɗen paami ko woni mana denɗirago e nafoore mum ƴeften in tan mbiyen ɗin liggoren ɗum e nder koɗore men en fof wallahi en mbaɗat participer e paix kisal jam e nder Afrique e hoore mum denɗirago konngol ngol tan adi konngol ngol e hoore ngol hoko ngol firti no ngol tafira no mawɓe ɓe tafiringol ni ko konnguɗi ɗiɗi ndendidiraɗo mbiyeten denɗi ragal walla raago denɗi ragal denɗi itta ko he rende wonko ɗi ndeni ndeke denɗi ɗi wonko ɗi ndeni ko mawɓe ɓe mbaɗi ko tafi longi ha jii wonde ɗum ɗo no hani reene hoko ɗi ndeni ragal walla woɓɓe mbiya raago koko woni ragal ndara e nder kongi pular ko watidori ragal fof no in jogori enɗam no in jogori beldigal no in jogori bawrigal laar e nder jiidigal mbiya mami ragal kawi ragal yummi ragal neni ragal wadde ragal ngal woni ko ren gonga eɗen nguuri eɗen kaala in ñande fof kono so tawi miijo lugginama hen a tawat mana sémantique mum mana mum lugguɗo mo ganduɗa si en gandi ɗum en nguura ɗin jangguinen ɗum yimɓe woɓɓe ɗum noon hoko nafata ɗum koko mana mum hoko in nafata ndareɗe nder gurdam na ɓe mbi koye yimɓe jaab yimɓe bone ƴeew he ngal ɗo pinal tan no ngal dañiri mana denɗiragal e nder tolnoji tati ɗi woni niveau ji tati 3 levels. The first one hakkunde
ɓesngu wootu denɗiraaɓe hakkunde ɓesngu wootu ɓii gorgol ma ɓii kaw ma walla hakkunde ni maamiraawo e taaniraawo ko beldigal janodiral no woɗi jaleeɗe no weli no waɗi soobo yoobo aywa no ina weldini am ɗon nguurdam ndaara ko moƴƴere mawde ko ɓure ko valeur social fi guurdigal kamɓe tafi ɗum ɓe mbaɗi ɗum immoɗa ɗon e on ɗon level jaha e level e leñol fulɓe fof e nder deedi mumen e kinɗe mumen hono jettoje ɗe peccir en gandi jettoje aslije ɗe origine o ko jettoje 4 caggal ɗum jettoje goɗɗe jalti hen seekodiri kono en jottoytako to garen tan joni bisimilla ɓe mbi e denɗiragal ha nden yaade to nden laar hakkunde Diallo e Ba walla Ba Kande Ba Kan noonne kadi Bari kono denɗirawo ma Mise Sow voilà yara noon e nder hakkunde fulɓe fof ngal ɗon denɗiragal kamɓe fof sa wonani denɗirawo o oya ko denɗirawo si tawi oɗo ko hakkata nden noon wadde beldigal cuuɗi fulɓe e deedi mum e kinɗe mum fof sabu denɗiragal ne jogii rôle ko waɗata hakkunde hoddiɓe hakkunde yimɓe denɗiraɓe ko in ɓitti ɓili fof ko in muusi fof so tawi a naatiri in denɗiragal tan hunde fof fuuyi ɗo jiɗɗen arde ɗo noon koɗo wattan ɗo woni level 3 ɗum woni tolno tataɓo hakkunde fulɓe e leƴƴi goɗɗi hakkunde fulɓe e leƴƴi goɗɗi fulɓe tan jiiɗa gila ɗo ɗo tugguɗen e ngoga maayo atlantique jaha ha funnaange jottoɗa mer rouge woni maayo woɗe e ngo hen ɗo fof ko sawo fulɓe ɗeɗo leyɗele fof Allah waɗi minen min ndewi he ɗeɗo leyɗe fof tuggude ɗo Sénégal Mali Côte d'Ivoire Burkina Niger Nigéria Benin Tchad Togo immade Togo fade Nigéria Cameroun Tchad Centrafrique Soudan ɗeɗo fof min jaari ɗum koyɗe minen ceedi ko min kalata koyen sabu ko koko woodi e nder men kono en mbeeɗani ine valeur mum ɗo ɗo jooɗiɗen hannde ɗo e oɗo nokku area sa limat ɗo denɗiraɓe fulɓe jeego walla jowo ko famɗi fof taw ko leƴƴi goɗɗi ɗi kodduɗen te on ɗon valeur si naati hakkunde yimɓe tan no wayno ñifde jayli hare e mettodiral ɗo hunde wemde hoytude kadi sabu minen gila minen goni sukaɓe simin pijjanno sereraɓe min mbiyete sa yaltini ƴiƴam suka seerer tan a halkoto oyane ko noon wiyeteno ndeke noon so tawi ɗum wayi noon a rentoto toñde ɗum a rentoto on kaɓɗon te joni kala jiiɗa ɗo hampade mamadou hampade won ko haali o wi neɗɗo fof ko jayli mum nguli woodi ko ngannduɗaa ko konngol gootol ngol ñifata jayli mum fof kono honde kaalata ngol konngol e hono kaaldirta ngol ñifa ɗin jayli ko kele ko ngannduɗaa so boni tan kono en jii wonde denɗiraagal ina waawi waɗde ɗum to yimɓe mettondirta tan ɓe nganndondiraani haa so denɗiraagal naate walla ɓe nganndaano tan so a waddii ɗo he neɗɗo tan haa wiima aan o pullo baɗo ni hen tawa kamne ko seere a hersat kamɓe hoore mum ko noon so tawi joni kadi ngal ɗon denɗiragal min ceerno Bari ko denɗam omo hoɗi to saraliyon minen beldi nden noon ɓe o woni ɓe denɗiraɓe mum toon walla ɓe o weldi ɓe hen ko weldiɓe am gonata saabu waaji ma ko waaji ma giɗo ma ko giɗo ma nden noon pinal men ngal he ngal jari hormude ngal waɗe ɓangguine ngal waɗe amplifié wonde ɗum ɗo ko pinal koddigal moƴƴal e nder ɗum woni ko tabital Fulaagu yahata e ngoɗo sengo eno ko yinnode addu yeru tan e wattande toɓɓere wati ndine sen ngari he ɗemgal ngal bandiraɓe ala ko ɓuuri welde ngal ɗemgal fulfulde
ko ɗemngal gandal ko ɗemngal diine ko ɗemngal julaagu ɗum ɗo fof ɗen ɗum yogani preuve dalil laabtuɗo ko ngal waawi wonde gila noon e compte woni ko mawɗo windi ko ɗo jooni jeeti ɗi en fowru e bojel en haa e gandal mathématique ɓurgal towde pular windama hen ɗum waɗi jangde pular nde hande fulfulde wona tan jangde ittude humam binnago walla jangde wawde windude lettere jangude lettere ala jangude gandal nani hen sabu tawi ka julɗo hande a jangi pula goɗɗo tindintama walla ko tindinteɗa ko he diine ko seeɗa sabu defte ɓurɗe hewde ɗe jangeten ga fof wattama e pula tafsiraji firo alquranaji jowi ɗi jogiimi min ɗi goɗɗi ɗi mi anda ɗugon mi jogaki ɗi ganduɗa ko he leyɗele certuɗe gila ɗo Gambia ha Sénégal ha e Guinée ha yettoyade Cameroun e Burkina Faso firoji mum qur'ana tawi ko diine jiɗɗa a heɓat ha timma defte ɓuratɗe jangede ga he duɗe ɗe hen defte mazhabul maliki hen wano lahdari nde o waɗi nde waɗama boli capanɗe asmawiyu muqaddima izziya risala e defte goɗɗe he goɗɗe ɗe fof bindama e pula nden noon deke sa jangi a wawi ɗemgal ngal a andi tan hoore ma ko ɓuuri hewde e diina ɗe wona ɗum ɗon tan ɓe yaaɓe heeroɓe jati ñande fof ɗen jaaha ceerno mbo en moƴƴa mbo en jatano walla mbo e gueɗe ɗaɗi e gueɗe haakoji ɗen cafroyo ɗum ɗon fof hande koko wattete he e defte pular sa wawi ɗum ko nafoore mawde wadde janngude pular wona tan hande wadde tan hande ittude humam binnago ko janngude tigɓe ɗemgal ngal noon ngal jogii ngal ɗemgal ngal ngannduɗaa so tawino en nganndino ɗum en ɓeydat ngal teddinde sabu ko Allah teddini ngal te kala ko Allah teddini no waɗɗi enen teddinen ɗum ɗon laartat en ngaddat ɗo yeru seeɗa bisimillah waay eyi gatten bindol ngol ƴeftu tan konngol verbe woni verbe e pulaar infinitif itta hen ceekorɗe jeeɗiɗi ha jeenayyi ta ko verbe goto ko mbiyata ko dérivation dérivé e nder tawa ko he baɗan ko mbiyata ko fiiɗu he ɗemgal arab sa wi'i yahde yahande yahirde yahodirde yahdude yahkinade gadda hen haɗi gona jeetati tawa ko e fiilu woni verbe goto e on ɗon dérivation no wawi tawa ɗemɗe kewɗe ngala ɗum ɗemgal ngal ko mahingal mahdi gandal enen goni toppitaki ngal enen goni e daranaki ngal ɗemgal noon wurnata in ko gueɗe ɗiɗi ha tati si ngal yiyaka ngal nanaka ngal tinetaki abadan koko woni yi'ede ɗemgal ngal winde hande ko yonta bindol koɗo ngal windete kala ɗo wawi windede ko he defte ko he journaux ji ko he dame mahdiji men ko he hôpital uji ko he boutique aji ko he transport uji ɗo ngal wawi windede fof yitere yana hen yi'a ngal wi'a ɗum de ko ɗemgal ngal ɗo wiyete ko pula wadde ma ngal yi'e hoɗo ngal nanete kala nanirɗe ɗo ummoto naata hen nofru ngal wofti kala ɓurgal jaalade hen ko ngal ɓurata yarude yeeso wona he galleji tan de ɓe mbiya kaalen ngal e galleji men en mbaɗi ɗemgal galleji men tan ngal maayi Allah dandu en ɗemgal jooka ngal duña joña ha hedditi e galleji tan konto duuɓi ngal ganda ngal faati ko maayi wota mbiyen kaale ngal e galleji tan de ɗemgal kala ɗo ɗemgal haalete yo ngal haale ɗon e galleji ɗi e beddaji ɗi e luumoji ɗi e radio ji ɗi e téléji ɗi e whatsapp uji ɗi e facebook kala ɗo ɗemgal haalete yo ngal haale ɗon kala ɗemgal ɓurat ngal yi'ede ɓurat ngal nanede ko ngal woni ko honoto ngal woni ko jaaloto hunde noon ko gila law
eden mbiya sukaɓe gacciɓe ɓe ɗo mbiya mi anda ɓe gaddi pularuji goɗɗi kono ko enen mbaɗi ɗum de jibnamɓe mbaɗi ɗum si tawi cukalel ma hande ngel jibina ko bumgel ko pahel ko muumel ko boofel ngel yiyata nanata wawa haalde e ngel laahɗi ngel wawa yahde ka ɗekkita ngel nanɗe a ɗekkita ngel yiide an ha ngel wawana hoore ngel dawa ha ngel wawa ɗemgal ngel mawna ngel horo wawa ɗemgal ma mbimi ko hema rutti bandira nden noon kala ma galleji ɗi ko taari suka o ko takki suka o gila he yummiraɓe e baabiraɓe mawniraɓe e kotiraɓe ko kamɓe goni ko lamnorte needi suka ndiyen kamɓe goni ko lamnorte jangguinde ɗum ɗemgal ngal hande noon ko ne'ata ko e ko janginta ko no heewi kono mbaɗen rôle men ko ɗum woni ko waɗɗi mino tori kala pelle ɗe fof yoɓe mbawa wadde programme no nanirɗen ni ɓe eɓɓiri ko faati he jangde ɗemgal ngal e hoɗum hande kat ɗemɗe ɗe koko ummanade e nder Afrique men Union africaine ne jogui on programme politique linguistique mo ganduɗa ina suɓa won ɗemɗe mawɗe ɗe ganduɗa ko transfrontaliére taccuɗe keeri mawɗe ɗe hen no ɗe mbawata ɓamtirede ɗe bindire ɗon saabu noon neɗɗo a wawa wurde neɗɗagu ma walla leñol so tawi ɗemgal ma rimɗani te a liggoɗa ɗemgal jananal ganda a siwa heɓde ndimagu wadde en keɓani indépendance taw eɗen kaajori kadi yolde wonde pour keɓen indépendance économique culturel linguistique e ko nandi hen ɓe mbi ɗemɗe nogas e goho pour ganden tan ko dogata e aduna he e ko taari en ko dogata ko hen mbawen darade saabu en daraki hande janggo ɗaweɗen mbiyen ko enen de ko en añaɓe enen ko en fewjanaɓe tawa ko enen goni mbaɗani hay hunde gaga hirnangue men Afrique ga ɓe ƴeftiga wona pula bambara woni mande e hawsa ɗe ɓe puɗɗorno ɓe mbaɗani ɗe commission scientifique kala hen ɗemgal on commission scientifique no daro ina wawa ɓamtude ɗemgal ngal pular fulɓe no jogui hen commission mum ɓe mbiyata ɗum ko fulkom kono no waɗi caɗele wadde daroɗen jamma moƴƴo o ko ñalawma feejete ɗum noon hande ko eɗen goni e oɗo ñalawma ha mbawen heɓde jamma moƴƴo pewjen hande ñalawma men moƴƴo hande to banggue bindol noon wonko winda he pular mbiɗen ha heewi to canɗe gande ɗe fof fa lillahi lhamdu tabital pulagu noon yaari ko windude pular fulfulde e alkule latin min hooram mi wiyaɗe alkule bamako saabu ko toon ɗe peeja e mam amadou ham paate en e mawɓe tawtoranoɓe en ha ɓe peejiɗe ɓe mbaɗi ɗum ɗemgal pular hawsa jolfure e ɗemɗe goɗɗe mbaɗana ɗum ɗon gila nden ha joni ko ɗum woni ko jokkata ɗo e ɗeɗo alkule ɗeɗo ɗe mawɗo windane ɗeɗo defte ɗe alkule ɗe gonɗe tabital pulagu yaari gila nde fuɗɗi ha ɗo ɗo tolniɗen hande kala ko wona ɗe min jiyani ko woni sababu addude alkule goɗɗe ɗum noon wadde ko heddi ko fof ina wayno ko tardinde tan nden noon bandiraɓe ko ɗo tan kaaɗeten tinnoɗen cuusen ko gonɗen ko dadanuɗen ko moƴƴi ko fof haaldota ko e jonde wotere Allah ñawana en kawral gongal tabital pulagu international no weltani on no salmina mawɓe ɓe ino suusna sukaɓe ɓe hada wa billahi tawfiq wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ɗo min haray komi faala yewtude ɗo haray o exécutif liste haray inde hoorejo tabita pulaku international e exécutif bureau maɓɓe o haray o exécutif liste ɗo gila hoorejo Sidi Dem ha sakkitiɗo e o liste noddaɓe ɗo haray menen min seeditike haray menen e konngol tabita pulaku international mi waɗi ɓeɗo endos yeesa mi waɗi hannde onon sukiɓe ɗo mi yiyata hay goto wiɗo men jaɓali fo jaɓi en andi ko maafe timmiɗo ari ko maafeji ɗiɗi timma maafe go mara maaji maafe go mara landam maafe go liƴƴi ala toon maafe go tew ala toon kono hannde noon maafe go no timmi ɗo maafe kon weeli e fo e jaɓi ara ila hannde e inde miɗen délégation seydi ɓen ɗo e inde tabita pulaku international waɗi ɓeɗo endos ara mbeɗe weltani on mbeɗe weltani kadi his excellence the president of the Gambia ɗum o his excellence Adama Barrow hara mbeɗe weltani ɓe weltani on fof ara mene mi waɗi noon endos aloko sallah sallam de wa sallim
sawre eɗen haaja fonno meɗen en fof fa aduna amna fo holle ko tabital pulaaku gambe golli ko fulɓe gambe golli ɗen ana haaja en ko waɗi foto gayas inchallah hande won gonɗo gaƴon hakkil pour tan waɗa ɓuɗɗo waktan ko mbiɗanoɗo noon ko alaji mamadou madou kono ala ɗo joni en noddat alaji drame noko rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin caggal no ƴettuɗen allah e nelaɗo mum ƴettuɗen nene e baba en jetti dental ko hawri ɗo ko fof en jetti pulaagu debbo e gorko suka e mawɗo kala ko hawri ɗo e mo a heɓani ar kono hakkil mum igay en jetti ɗum en mani ɗum en beltanima ɗum alhamdulillah en calmini premiére président adama baro gonɗo sababu ɗum ɗo en jetti ɗum en mani ɗum kadi en beltanima ɗum eɗen duwano kadi nde allah ɓoynata ɗum ɗo kadi tawi wonde kattalɗe e cellal kadi anniya muɗum o e leydi Gambia ɗo yiiɗo fonno e leydi ndi fof yo allah faabo ɗum newnana ɗum ha newo ya allah ya nelaɗo mouhamadou sallllahu alayhi wa sallam kadi en calmini pulaago o eɗen gandina pulaago o en beltima saabu ko ɗum ɗo wonno anniya men hanki ha mbiɗen pulaagu yo waddental waɗe ngal innira tabital pulaagu sa nani tabital pulaagu ko tabintingol hakkude men jam nden noon so tawi allah waɗi ha en keeɓi ɗum han eɗen gandi en goniɗo ɗo koye ɗiɗi eɗen jeddodira allah ittani en ɗum e dow sababu président adama baro en jetti allah en jetti ɗum kadi eɗen mbiya enen fulɓe batiniɗo ɗo haalo ko haali ko en nani ɗum haalaji ɓaw hay haala wata wawa haale ha ka yetto ɗon ɓattotako ɗon ɗo kono ko mbiyeten tinnoɗen mbakkiloɗen tabintinen ko kalɗen haalgol i weeɓi kono ko tabintingol woni waɗi solo ardiɓe meɗen ɓe ko enen cuɓiɓe gardinɗen ɓe miɗo ñaagui enen pulaago fof gonen caggal mumen saabu sa nani kaari ardima ko woɗɓe goni ɓaawo ma nden noon ɓen ɓe gardinɗen ko enen cuɓiɓe gardinɗen ɓe gabboɗen ɓe abbagol ngol woni jaɓanen ɓe koɓe kalanta en ko ɓe diglata en ko keɗoɗen ɗum ko moƴƴi jaɓen taɗen gabbima ɓe kamen meɗen ɓe tori saabi allah ɓe ganda si a nani wiyama ka gardiɗo ko woɗɓe goni caggal ma kamen ne yoɓe ciftorat en toujours ɓe nana en kala koɓe peejata peejiɗen e mumen saabu ɓe mbi feere ko wojere cukalel furtinat mawɗo furtinat wota a yaw hay goto he feere se oɗon peejiɗa tan wodat ko keɗɗa hen ɗum kamen ne eɗen ɗum ɓe tori te kadi so tawi en kooti enen eɗen gacci neɗɗo e men fof acci ko heewi saabu enen wonɓe ɓeɗo holɗo eɗen gandi won galleji ba hen ɓe fayida galle goto heƴata ɗo nden noon eɗen gandi eɗen gacci ko heewi to caggal so en kooti pewnen toonne kalden e yimɓe men pour ko woni ko pulaagu yimɓe ɓe tinno hen kawral wona hakkude mumen te enɗodira haalata ala juut neɗɗo e wawi haal ko juuti ko ɓuuri ni kono neɗɗo i andini hen bahenɓe ɓe tampi saabu ɓe jiiɗi maaro so ko mbi pawanmi hen tan e excellence ɗum woni siridem en beltima en duwanima ɗum nde allah wawnata ɗum place o kañum kala heɓe rendi kadi allah hokka ɗum kadi kattanɗe no waɗiri golle ɗe en miɗo tori kadi yimɓe ɓe enen fof jaɓanen ɗum gabboɗen ɗum wota en gardina en kebbina eɗen gona eɗen teɓito koyɗe ɗum kam eɗen gandingol ardagol yahata saabu saɗa neɗɗo ema ardi ara ɗum teɓita koyɗe tan aɗa andi si yanani de yaadu mum fewta nden noon miɗo ñaagui yimɓe ɓe fof yoɓe gueto mbaɗen kawral mbakkiloɗen on jarama min calmini on neɗɗo fof inde mum e yettode بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد للفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Medei ebe nangile idene sabu pulla hulata atubata wai julbe do samma maudo kono samba mongonduda wai baba lam jadoma TV ɓe ngari noon ɗo Mansa Konko tawede congress mo tabita pulagu mo Gambia mo waɗi organise e nder Gambie ɗo e noon mbiyani kone hanki e mbanno interview hoɓɓe tedduɓe giwɓe to ɓe tabita pulagu international gay tawede e programme o nden noon joni programme o gasi haalano matten ten landone ɗumen ko hoɗum jii e ko hoɗum beltori e programme he ɗon Mr Ablaye Bari a gandino kawoni secrétaire général Deputy Secretary General tabita pulagu international joni noon a salminama a landama kadi ko jiiɗa e programme he ko meltoɗa hen. hara tigi tigi no mi yettono no hanki no mi yiri programme o noon mi yi pottal mi yi famodiral mi yi yurmodigal mi yi kadi espoir fi ɓantal pulaku e nder leydi Gambie ɗo sabandema négociation ɓe halduno koɓe fotti kon fof fi yo gueɓe ɗe sende hakkude groupe aji ɗin fof hara mi yi ɗum ko noon woniri exécutif on ɗo waɗa setama ɗo sonnaɓe no ton sukaɓe no ton mawɓe no ton hakkudeɓe no ton haray fof no jilli haray kadi fof no accepti kala ɓe toɗɗiɗo ɓe noddi inde makko ɓe nodda position makko ɓe lando jama jamanta no accepti hara tigui tigui ko ɗum wiyete démocratie ko ɗum wiyete pottal ko ɗum wiyete nanodiral ko ɗum wiyete yurmodiral haray tigui tigui a sabita pulako international ko mari ko mari observe ɗo haray tigui tigui on ɓenna men no deeƴi ɓenna men no waali mi yi tigui tigui espoir mola ɗum nder Gambie ɗo e ka ko ɗum formal landare sa because onne hunde ani woni international observer nden noon a yi ɗo place ɗi gokkirama yaari no feewi jeɗodira yoɗa hen ko ɗum mbawtani haalande tabita pulagunaɓe hono Gambia waɗi élection mabɓe e sengo congrès mo tabita pulagu jusqu'à 2023 aray toujours golle ko Gambie waɗi kono no ka statut tabita pulaku international wondema ko façon ɗiɗi koyen haldu fotte ko waɗi kon unanimous décision ine ko kaari faala ɗen fo jaɓaynayi ko kaari si tawi ɗum fottaka voté yimɓe ɗiɗo daro voté anda kombo fooli so haray ko option ara noon fi landodirgol fi fo jaɓa ko ɗum waɗi ɗo haray kadi tabita pulaku leɗɗen fo ma tabita pulaku international kono ɓe changeata systéme maɓɓe on ara si position ɗi yani ko fottankol ɗi ma jaman fottayna o kaarijo no handi ɗum ɗo fo ina men jaɓi haray ko ɗum ɗon kadi min wata wiide haɗa tabita pulaku international yaara noon haɗon meɗen toriɗi a leɗɗe luttuɗe fof waɗali congrès taw haɗen duwa kamɓe kaɓe waɗa ɓe renovila bureau ji maɓɓe ɗin min toro kadi kala ko cergal woni leyɗe tabita pulaku ko woni haɗa kamɓe kadi ɓi ɗettu exemple Fulbe TV albarka Fulbe TV albarka Fulbe TV albarka ɓeni ko suttini accini addi haala ala ko tongi gueɗe si bontodirama ndaare Fulbe TV Fulbe TV ko télévision mo anduɗa kala ko anduɗa pularno e mum hara himo ton waɗe subscribe joni joni Fulbe TV no weeli ha yimɓeɓe andanno ko hoko tabital pulagu yahata e kala ko neɗɗo woni yo woniri Allah te ganden fof no wawo ha heede barke barke ala baɗo barke Africa albarka modon Fulbe TV on jetama on juram heɓe darani leñol pula